Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum, Hajja, no alaa toon, on jam? Jaaraama, Oustaz, no alaa toon? Alhamdulillah, wayrindiri moƴƴa, Hajja. Wayrindiraama seeɗa, kono no wayi ɗon e jam toon? No woni? Alhamdulillah, meɗen e jam, Bañal Technologie Service on kadi no e jam. Alhamdulillah, golle ɗe no yaade seeɗa? Alhamdulillah, no yawde buy, haray docteur en ɓe heetti e jam, ɓe woni kadi prêt fii honno programme o. Machallah, moodi on jaaraama, albarka. Yo Allah yoɓir on ko ɓuri moƴƴude. Alhamdulillah, jooni mi jonnu ɓe. Inchallah, naam, naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. On hiire jam? Jam tun ala e moɗon? Jam to, alhamdulillah, onon tolle? Yettude Allah, ɓe ngurna, ala jonno e jam? Eyi, ala jonno e jam, kamɓe kadi, no ɓe ɗo, ɓe hiwro on ɗo. Ah, musidɓe fof kala o kisal no e jam? Eyi, ɓe fof maɓɓe ɓe jam, alhamdulillah, onon le ko ɓanndu no ɓutti. Eyo, alhamdulillah, Allah ɓeydu jam on, kono wonda ɓen toon no jam. Ah, ɓe fof ɓe jaarama en ni on ko sari ko tooli kadi, docteur, hari, min wulɗaama on nga moƴƴa. Awa, goonga, hari. On jaaraama feƴƴeena. Min mi wulɗaama de ko moƴƴi noon. Awa. Machallah. On jaaraama. Na laat, wonda jam toon? Eyi. Awa, bisimilla. Naam. Awa, docteur, jooni, eyi, en joni to micro on, inchallah, haray eɗen kisa, haray yimɓe ɓe no ɗuuɗi kala en, inchallah. Jooni noon, ko no faal ɗon, ko en yewtu seeɗa, ka ko lande ɗen? Ɗo ko jooni mi anndaa, sen waɗay wootere seeɗa, ara ɗuuɗaali waɗen lande ɗe. Ɓay haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi ga moƴƴa. Fii lande ɗen. Naam? Min hay so waɗa yewtere hara ɗuuɗaali, ɓay haray yimɓe ɓen no ɗuuɗi fii lande ɗen. Hara yimɓe ɓen heɓay tan landagol. Jooni waɗen kita, ko continuen kita ka lande direct. Naam, awa, awa, gerden no ɓay. Hara yimɓe ɓen no ɗuuɗi seeɗa. Inchallah. Awa, jooni haray en joni jooni micro. Mi hiwro jama on tawa. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. معاشر الإخوة المستمعون والمستمعات لإذاعة السلام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, heɗitiiɓe o radio Laawol Kisal, woɗɗitiiɓe e ɓattiiɓe fow, duhiiɓe e suddiiɓe, fewɓe e mawɓe, mo bee ka woni e alhaali no woniri noon, Allah taw hara ko alhaali moƴƴuɗo mo Allah yiɗi yarli, on tigi woni e muɗum, on fow on salminaama, salminaango hiwraango lislaamu, no yamiri noon yo yimɓe mum ɓen hiwrondir. Ɗum woni ngol konngol e haala Aarabu wiyeteengol, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Kisiyee yo wonu e mooɗon, onon heɗitiiɓe radio Kisal. Yo Allah hisin julɓe ɓen fow, ka gereeji ɗin woni ton, e ka tampere nde woni ton, ka ñabbeeli ɗin woni ton, ka ɓitteendeeji ɗin e lorraaji e tooñeeji e laamuuji bonɗi ka woni ton fow, yo Allah ittu ɗum ɗon fof. O lontinira ɗum neweende e ɓuttu e teddungal e yaajeende. Haray on jarnaama, on weltanaama. Wonɓe e gollude e o radio ɓen, ɓe fow maɓɓe mo bee ka woni wo ka woni. E noone no on tigi wallitori radio on wo, mi torike Allah, golle makko ɗen, wakkilaare makko nden, kanji ko on e waɗde kon, ma financement ji ko on e waɗde kon, yo Allah o yoɓ mo ɗum ɗon, weltanoo mo, yoɓa mo haa yoɓa mo aljanna ɓurɗo toowude on. Haray, enen heɗiiɓe ɓen fow, hiɗen jarnaa, hiɗen weltanaa. Ko waɗi, heɓugol faamugol diina kan, annda lislaamu on ko yamiri e ko haɗi, annda ko harmi e ko dagii, ko yo on tigi janngu, maa ɗum yo o lannda. Ko karamokooɓe ɓen ɓattetee, e darsi ƴettee juuɗe maɓɓe, maa ɓe lanndee, ko yo on tigi faamu diina makko kan. Si wonaa ɗum, haray ko wonɗo e hottaade, hottagol ɗum noon rewa Allah, no wayi wa fellirgol jemma, nana kosa tun fella. No waawi on tigi fiɗa, no waawi on tigi woopa. Ko ɓura tanƴineede ko on tigi woopay, sabuna ndaneeri jemma ko mboɗeeri bimbi. Haray hiɗon jarnaa, hiɗon weltanaa, onon wonɓe e gollude o radio ɓen, wakkiliiɓe, acciti haajuuji mum goo, fii wallitagol julɓe ɓen, fii no humpondiree, yo maakuuji karamokooɓe ɓen yo hewtoy e gelorɗi heɗitiiɓe ɓen. Ɗum ɗo ko huunde moƴƴere, haray meɗen weltanii, meɗen weltanii on, meɗen jarni on. Haray ko wasondirten en fof ko en hulu Allah toowuɗo on, ko kanko haani huleede, ko kanko haani reweede, ko kanko haani ɗofteede. Hiɗen torii mo jeeji mon, yo jaɓan en ko wonɗen e rewde kon fii kala en siwa waɗugol ko haanɗen waɗde kon fof telen makko, haqqeeji makko ɗin wondi e hoore men ɗin, ɗi fof en waɗaali ɗi. Kono kanko wonaa o yawoowo, wonaa o dulluɗo, ko o moƴƴuɗo, ko o yurmeteeɗo. Hay si tawii no fanɗi, kanko emo jaɓa, o ɗuɗɗina haa ɗuuɗa. Torike mo yo ɗuɗɗinan en golleeji men ɗin, o yoɓa en haa o yoɓa en aljanna ɓurɗo toowude on. Haray kono ko yen hul mo, ko yen ɗofto mo, ko yen rew mo, ko yen ñentin Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam, mo tawata ko oo ɗoo woni cheefjo men on, ko oo ɗoo woni almaami men, ko oo woni ardiiɗo meɗen, ko oo woni ñentinteeɗo men on. Kala diina, ko yowndiri e diina fuu, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o waɗiino, o yamirii yo waɗe. Kala accutuɗo ɗum ɗon, wii sincoya e goɗɗum goo, ɗaɓɓitana hoore mum ton, kereyana hoore mum ton alhaaliiji goo, haray ko kanko majjini hoore makko. Yo Allah dandu en wa'ude wano ɓen ɗon wa'i non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o waɗi kon ka diina ɗum ɗon no yona, hay si en ɗaɓɓaali ɓeydugol ɗon. En torike Allah subhanahu wa taala yo hari bonii seeɗa. Haray tigi on ko a ɓiri ɗon, ko ɗum ɗon woni ko wasiyondirɗen en fof, mo bee yo yiltito e hoore muɗum, ndarta dosieeji mum ɗin, hasba hoore muɗum ko adii hewtugol hasboyegol ñande darngal. Si tawii mo bee ndarti ko woni e gollude kon, ɓay neɗɗo on kan no anndi hoore muɗum, no anndi ko woni e gerde kon, no gasa hara mo suuɗi yimɓe goo, hara yimɓe goo kañum anndaa. Kono Allah no anndi, kanko kadi himo anndi. Yo on tigi ndarto ɗum ɗon moƴƴi, o moƴƴina ɗum ɗon haa moƴƴa. En torike Allah, yo Allah waɗu en moƴƴinooɓe golleeji men ɗin e gunndoowo e peeñalwo. Haray en waawi wattugol micro on e sooseeje musidɓe heɗitiiɓe, so tawii hara o woodi lande weeɓitiiɗe fewndo ɗo, si tawii ko ɗe annduɗen jaaboɗen. Haray on jaaraama Hajja, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Naam. Naam, docteur, on jaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Haray ɗo min udditande adiiɓe waɗde. Si wonii jooni goɗɗo feƴƴinii, wonii himo acci wano sonnaaɓe ɗiɗo, kono o maraa ɓiɓɓe. Jooni non wonii kadi o accaa wano jawdi, kono himo ara jawdi ko innetee kon himo acci, kan kadi ko ko roni kon wano juuɗe ben makko, wano placeji ko ben makko acci. Jooni non himo hawti neene gootooɓe e ben gootooɓe. Donc ko placeji ɗin ko yoɓetee kon, ko ɗum ɗon innetee woni jooni konti himo acci. Jooni ko kon ko yoɓetee ɗon haray ɓeynguuli ɗi o acci ɗin, tanke hiɓe ɗon haray e nder geɓal ko duwaa kon henndaade. Ɓen ɗon no duwaa henndaade, hay ɓe ƴettaa kadi ɓe yehi nokku goo haray no duwaa kontiniide ka duwaaka kontiniide? On jaaraama. Jooni mi lannditoo ɗon haray e kanko on faatiiɗo, ben makko e soro makko fof faatinoke? Ii, ben makko e soro makko fof faatike, ko yumma makko on no wuuri. Naam, ko neene gootooɓe worɓe e rewɓe o mari? Ii, mo mari neene gootooɓe worɓe e rewɓe e baaba gootooɓe kadi worɓe. Naam. Ɗon maanaa muɗum haray baaba gooto makko ɓen heɓataa. Ko neene gooto, ko worɓe e rewɓe, ko ɓen ɗon ronay sonnaaɓe makko ɓen. Ƴetta nayaɓal jawdi makko ndin. Bi maanaa jawdi ko heɓi e ko wona e lumineere ɗo kon fof senndete waɗee pecce nayi. Peccu nayi hokku. Ko kun ɗum ɓe senndata kamɓe sonnaaɓe ɓen ɗiɗo. Ɓe sennda ɗum hakkunde maɓɓe. Jooni non ɗum ɗon ko continuay ɗum, hay si ɓe njomboyaama nokku goo, ngal geɓal maɓɓe ɗon no waali ɗon. Si wonaa hara ɓe fecca, ɓe jonna ko maɓɓe kon kamɓe ɓe yeeyiti, maa ɓe luwani, ɓe luwini, hara ko kamɓe tigi woni ko luwini kon. Jooni non yumma suka on ƴettay jeegaɓal jawdi makko ndin. Haray ko lutti kon, ko neene gootooɓe, baaba gootooɓe makko ɓen, ko ɓen non senndata, gorko ƴetta geɓe rewɓe ɗiɗo. Maanaa mun jooni en jogii jeegaɓal, geɓal yumma ngal, en jogii nayaɓal, geɓal sonnaaɓe ɓen, nayaɓal e jeegaɓal hawrondiri ɓe innay ko tawaafuq woni hakkunde muɗum, waɗete pecce 12. Maanaa jawdi ndin fof, ko heɓoyi kon e ko luwaa ɗoo kon placeji ɗin, Senndete pecce 12. Ɗe pecce 12, pecce ɗiɗi ko yumma suka faatiiɗo on jeyi. Pecce tati ko sonnaaɓe ɓen ɗiɗo jeyi. Lutti pecce jeɗɗi. Ɓen non pecce jeɗɗi ko ɓen, ɓen non ko neene gootooɓe, baaba gootooɓe makko ɓen, worɓe ɓen e rewɓe ɓen, ko ɓen hawta sennda ɗen ɗon, ɓe sennda, gorko ƴetta geɓe sonnaaɓe ɗiɗo. Naam, haray rewɓe ɓen ɓe henndoto geɓal ngal. Ko heewi kon non e yimɓe men ɓen, si tawii sonnaaɓe ɓen jaɓaali ƴettiteede e nder ka famille gorko on, famille moodi maɓɓe, ɓen nayi, awa, o ronataa hannde kadi. Ɓen nayi, si mo faalaa, so faalaa, yo yaltu. Kono ɗum o naɓortaa hay huunde, o addoraana hay huunde, naɓortaa hay huunde. Hannde nii goɗɗo lanndoo mi ɗum, goɗɗo mayɗo acci sonnaaɓe nayo. Sonnaajo bee no waɗani ɗum galle. Goɗɗo goo no toon noon o jibinanno mo, sonnaajo sakkitiiɗo o jibinanno mo gooto. Woni seeɗa o kumpay ko o jibini maayi. Woni neeɓi seeɗa, on tumaati noon moodi makko maayi. Ko moodi makko maayata tawi kanko o joganaaki moodi makko ɓiɗɗo. Jooni noon ɓee sonnaaɓe tato kañum, kaydiiji cuuɗi ɗi ɓe woni e mum ɗin hiɓe jogii ɗi. Kanko noon hay kaydi suudu ndu o woni e mum ndun o jogaaki. On tumaati kamɓe e musiɓɓe gorko on ɓen ɓe inni sonnaajo on jooni, men faala goɗɗo e amen kan jombe. O inni moodi, mi faalaaka jombere hakkunde meɗen few, ɓay o naayi mi fenu. Mi wakkilaaki goɗɗo e mon jomban mi. Ɓe inni awa, si tawii goɗɗo amen jombaali ma, men alaa ma yaltinde ka suudu ɗoo taw. Kono ñande jombaɗaa o, nde ñande a waalataa ɗoo. A yaltay ɗoo few, a alaa gaa hay fus kadi. Ɓe noddi ɓe lanndini taw si on sonnaajo ɗon, fii o jomboyaama nokku goo, haray o heɓataa geɓal jawdi moodi makko ndin. Ɗum no heewi haa fii on tun jombaama nokku, hatta o henndo geɓal makko ngal. Haray ko noon woni ñaawoore nden ka ronugol ɗoo, fodde ko mi anndi kon. Wa billahi tawfiq. Ko haray woɓɓe no lanndii ɗoo lanndal, ɓe maaki wonde man na wona menen wonɓe ɓen gaaɓe, haray sonnaajo o inni haray himo mari nawnaare, haray ko nden ɗum woni sabu biro makko kadi ko nawnaare ɓooƴe, no yewtiri non. Wonde man na non ɗo ɓe inni ɓe waawataa ñawndude, ɓe waawi jonnude mo kalman, kono non si ɓe waawi mo waɗde ka liste, si hara goɗɗo goo maayi, ɓe ƴetta ko on ɗon kon ɓe watta mo. Wo est-ce que ɗon ɗum ɗo haray no dagii ka Islam, ƴettugol organeji goɗɗo wattana mo kanko? Naam, haray no sella ƴettugol organeji goɗɗo goo wattana goɗɗo goo, woni ko ɓooƴe ɗen, woni ko jope ɗen, woni ko ɓernde nden, kala wo e teral. Ɗum non woni haray ittaaɗo e mum on wonaa julɗo, tawa wattanaaɗo on ko julɗo, woni aksu muɗum fof hino selli, sella alaa e muɗum no dagii. Naam. Naam, udditande hikkiiɓe ɓen. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo numéro privé. Bien, privé, naam. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray lanndugal lanngal ko fii affaire sonnaajo. Sonnaajo hara ko o julɗo, imo jokki Islaamu on fota, imo naɓide yimɓe ɓe moƴƴa moƴƴa ka yaasi. Kono hara ka suudu, hara ko jommbaaɗo, hara moodi makko, o teddinaa moodi makko, moodi makko ɓuttinaa fee makko. Haray ko honno fii on ɗon woniri? Islaamu on non mo jokki mo ko yaasi hara fota fota. Oɗo haray o ƴettiri senngo, o accii senngo himmungo kadi. Sonnaaɓe non, huwaaɓe non ɓen hiɓe ɗuuɗi, ɓe fanɗa limoore maɓɓe nden. O anndi ko Arabuɓe wiyata kon, ɓe wi'i, "Kasratul misaasi yuzilul ihsaas." Yani heewgol woogondiral ngal e woowondiral ngal waɗay haa ta fayda on tigi o alaa, o haccitaaka e ɗum ɗon. Neɗɗo ko heewi kon ko kesun ɗum e ko woɗɗitii mo kon ko yi'rata wonde taɓel taɓel kon ko ɗum ɓuri hittude e makko. Amma ko tawata himo wondi e muɗum ko immode e jorde, haray fayda himo yawiti. Ɗum waɗi wondude ɗen fayda ka cuuɗi, wonaa no sonnaaɓe ɓen tun, hay worɓe ɓen. On taway buy haray no moƴƴinde jikkuuji mun ɗin e huuwondire mun ɗen no jogii neweende hakkunde mun e ɓe woni e huuwondirde ɓen ka yaasi. Kono tawa nder ton hara jikku on moƴƴa, hara ñaande no e muuɗum, anngal teddungal no e muɗum, e tigi on yewre hara no woodi e muɗum. Ɗum noon worɓe ɓen wo, rewɓe ɓen wo. Oɗo noon sonnaajo wawɗo ni, so tawi ko noon o woniri, haray o falji ko ɓuri handude e heɓugol teddungal makko ngal, e newaare makko nden, e ɗoftaare makko nden, ko moodi makko taw. Yo anndu haray ɗoftagol moodi makko, danko moodi makko, yiɗa moodi makko, ɓuttina moodi makko ɓernde e piiji dagiiɗi ɗin, ɗum ɗo ko e dewal ngal jeya, ɗum ɗo ko e nder lislaamu jeya. Ɗen anndi no woodi hadis, si kala hadis on, sanadu makko on sella, kono karamokooɓe ɓen no semmbiniri mo e shawahiduji goɗɗi goo. Ka Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li idami haqqihi alayha." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nulaaɗo maaki, si mi yamirayno yo goɗɗo sujjan goɗɗo, maanaa yo goɗɗo ar salliganoo goɗɗo, juulana mo darɗe ɗiɗi. Ɗen anndi no jeyaa e respect ɓurɗo mawnude e hoykinkinnanagol goɗɗo e tuggangol mo tiinde kadi hay jooɗagol hiwroo mo. Ɗum tun ko teddungal moolanaangal. Itti e sikke kan tiinde nden tappugol nde ka leydi. Ɗo ko ɗo yankinaare hatti. O wi so yamirani yo goɗɗo, yo o yankinano goɗɗo haa o sujjana mo, ko o yamirayno ko yo sonnaajo on yo sujjan moodi muuɗum. Sabu haqqe moodi makko on, hattirde ko haqqe moodi makko on ɗuuɗi e hoore makko. Laawol kisal, hadis on ɗon, peewal e ɓantal. Yimɓe yuwi hadis on, kono hadis goɗɗo goo kadi fayin mo sella foti mo nawni seeɗa, kono so bakondiri e makko, haray ani pali on yehi. Nelaaɗo no maaki e on ton hadis, ɓe wi Nelaaɗo maaki wonde sonnaajo, si tawi moodi makko, o fof makko ko ɓuuwe, fow no ɓuuti no waɗi mborɗe mborɗe. O metti mborɗe ɗen fof, ɓuuwe ɗen, o mettira ɗenngal makko ngal mbordi ndin. Ɓorde ka hoore haa hewta ka koyɗe, o wi haray o timminaali haqqe makko on. Ɓe pittiri noon e hadisaaji goɗɗi goo, ɓe wi tigi on, hay si ɗi sella, mo bee no nawni pali seeɗa, kono si ɗi piitondiri haray ɗi heɓii doole. Ka raɓɓiɗi toon, sonnaajo on no haani ɗoftaade moodi muuɗum, no haani yiɗugol moodi mum, no haani teddingol moodi mum. Nde wonnoo Nelaaɗo men maaki hadisi goɗɗo ko selluɗo, o maaki, "Iza sallatil mar'atu khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at ba'laha, dakhalat jannata rabbiha, aw dakhalat jannata min ayyil abwabi sha'at." Laaɗo maaki, si tawi sonnaajo on o juuli waqtuuji ɗin jowi no haaniri non, o hoori lewru suumayee ndun no haaniri non, o hiwi hoore makko e worɓe jananɓe, o woni hiwiiɗo, howiiɗo, rentiiɗo, o ɗoftike konngol moodi makko ngol, o ɗoftike moodi makko, o ɗaatanii mo, o ɗigganii mo, oo ɗoo ko tonngi mo naatugol aljanna o ko mayde. So o maayi o naata e aljanna nokku, o wi'i o naatira e dammuɗe aljanna ko ɓurani mo wo. Haray sonnaajo o so wakkilike ka diina, imo wakkili ka diina, imo waɗde daawa, mo noddude woɓɓe, haray ɓe jannginay, ɓe waajoto, e ɓe waɗay sadaka si innaama e waɗe fi sabilillahi. Ɓe e wakkilaareeji ɗin hara ɓe wakkili, ɓe yaha e darsuuji ɗin, ɓe heɗoto muhaadaraaji ɗin, conférence ji ɗin, ɓe yiɗi karamokooɓe ɓen, ɓe teddini ɓe. Kono hara moodi maɓɓe, fayda hara ɓe yewiti moodi maɓɓe seeɗa, ɓen ɗon hara yo ɓe eto ɓe timmina. Ɓe naɓi buy, ko ko lintaa ɗo wakkilanagol Islaamu on, ɗum ɗo ko buy, ɓay no woodi ɓe waɗa hay ɗum. Tawa no wakkiloo kadi yewagol moodi muuɗum. Kono yo ɓe eto ɓe sollintina, ɓe timmina, ɓe ɗofto kadi moodi maɓɓe, ɓe danko moodi maɓɓe, e haqqe moodi maɓɓe on no ɗuuɗi e hoore maɓɓe. Awa worɓe kadi yo wakkilo noon, ɓe danko sonnaaɓe moƴƴi, torki Allah, Allah hawrindin e sawaaba. Amin. Naam, docteur, awa, on njaaraama. Jooni, ɗo yo mi udditan ɗo kadi woɓɓe, mi yottina nanel goo kadi ngal mi jogii ɗo. Ɓee ɗo kadi ɓe maaki wonde man haray ko wo sonnaajo goo, o wonno Afrik, moodi makko acci mo ko neeɓi, donc Allah okkori mo visa, o ari, kono tawi hari o faamaali diina kam moƴƴa. Wo ko ari noon tawi hari ko suumaye, ñalorma suumaye, kono tawi hari mo faalaa wondude e moodi makko moƴƴa, e ɓe forsi ɗon haa ɓe wondi. Jooni noon o anndi e ko gaani nga o fuɗɗi janngude, o anndi ɗum ɗon moƴƴa. Kanko noon o haray o yiide moodi makko ñalorma suumaye. E jooni noon haray ɗum ɗon no sonji mo moƴƴa, e o annda wo ko waɗa jooni, ko honɗum waajotoɗon mo, ko honɗum o duwa waɗude? Ɓee ɗoo ko nanndi ko yettotooɓe. Ɓee no hawji de, ñallal suumaye neeɓa jemma on aray kisan. Ko o muññinoo ɗum kon fof haa o hewti. Nawani o muññike ko yaata no gasa lebbi maa duuɓi. Kono almuhim, ɓay o yani e muuɗum, o waɗi ɗo faljere moolanaande. Taƴugol suumaye, taƴira kadi yiidugol e moodi muuɗum. Kanko e moodi makko ɓe waɗi bone moolanaaɗo Alla non. Haray ɗo, si mo marnoo yettesoojo rinɗinteeɗo, ko yo rintin yettesoojo, kono ɓay ɓe fof jooni ɓe wi'i ɓe rinɗi, alaa ko wawɗen jooni. Haray ko heedi ɗon, e hoorugol lebbi ɗiɗi ɗin no tiiɗi. Jooni ko yo o ñammin miskinɓe 60. O hoora ñallal, o yoɓa ngal ñallal ngal o bonnunoo ɗon. O ñammina miskinɓe 60. Ñammingol ɓe ngol, si mo faalaa mo yaade ka restaurant, o yoɓana ɓe, kono noon yo taw hara ko juulɓe. O yoɓana ɓe ɓe 60. Ma o defa, o nodda ɓe, ɓe ara ɓe ñaama. Ma ɗum o jonna ɓe e gumun ɗum ɓe defana toon hoore maɓɓe. Gooto kala o jonna ɗum kilo. Gooto kala kilo nendi. Si himo yaajira, o ɗaɓɓa ko watta ɗon seeɗa ko ɓe fuɗɗora maafe. So yaajiraaka, waawi jonnugol gooto kala kilo on. Maani kilo 60, sena ɗum miskinɓe 60. Yo waɗ ɗum ɗon kisan kisan, o tuuba, o toro Alla yaafuyee. O fiɓa anniye wonde o wattataa ɗum aduna. O teddina lewru suumayee ndun, teddingol lewru suumayee ndun ko yo on tigi woɗɗito bonnooji gorka ɗin few. Hay ɗuytooji baraaji ɗin ko yo woɗɗito, naafiri non bonnooji ɗin. Wa billahi tawfiq, yo Alla hawnu en sawaaba. Haray ko yowi ko yewtere fii o Ayatal Kursi ko jamaa on ko yowata ko cuuɗi nii. Haray noon mi nani ɗum ɗon jooni ɓe inna wo moƴƴa yowugol ko honno yowugol Qur'aan on. Jooni noon si tawii no hara on tigi no yownoo itti, ko honɗum waɗata ɗen ɗon jooni? Haray ɗe aayeeje Alqur'aan, wano Ayatal Kursi, nokkeeli goo e Faatiha, aayeeje goo no winndee, cuɗee, paree, labinee haa e kaydiiji maa e conci, moƴƴinee, ŋarɗinee haa wenngee. Ɗum ɗoo wonaa ko haani ko yawagol Alqur'aana on non. Alqur'aana naa ɗum arani. Alqur'aana naa ko pariree salonji, maa ko pariree chambureji, maa ko pariree bifeeji. Ko haani kon, ko yo Alqur'aana on yo jannge, faamee, gollitiree. Ɗum ɗoo, so on tigi no joginoo ɗum, yo ittu ɗum few. No moƴƴi ka o sowa ɗum, o manka ɗum nokku goo. Si tawii o tawii si o mankii ɗum ɗon no gasa ka ɗum yanoyi e ka tuuni, maa ka soɓi, no sella ka o waɗa e mbuus poore, o asa, o ira. No sella ka o sunna. Fii sortondirgol e muuɗum, hara ko o annii sunnugol ngol naa e yawagol Alqur'aana on, maa hoyfingol mo, ko fii reenugol wota ɗum ɗon yanoy e nokkuure soɓunde maa nokkuure ñiddunde. No haray ko ɗum woni ko haani kon. Hannde, so en ndaarii, en taway wonde ka otooje no waɗaa, e Ayatal Kursi no waɗaa e ɗum, o yana no wenngaa ka otooje ɗon, no leyleyti ɗon, e maa ka cuuɗi e nokkeeli fow. Ɗum ɗoo ko lo'ugol julɓe ɓen nii. Jooni Alqur'aana on ƴettaama tun jooni tigi on symbole. Ko pariree, ko ŋarɗinee, woɓɓe kadi ko ɗon woni e faggitaare no ñeña, winnda, ñeña, labina, e waɗa couleurji, fotina. Ɓay jooni yimɓe ɓen ko foti kon ɓe woni e ndaarude, awa ɓe yeeya ɗum yimɓe ɓen. Ɗum ɗon hara naa ko haani few. Tamo o sooda ɗum, tamo waɗa ɗum e galle muuɗum. Ɗum waɗata hijaabu ka galle, e nafata hay huunde. Haray ko yawagol Alqur'aana on non, ɗum ɗon wonaa ko haani julɓe ɓen, yo Allah hawnu en e sawaaba. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Neewa to majjan? Jam, alhamdulillah, docteur. Yo, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naalaa toon? Jam tun, yettude Allah, naalaa e mooɗon, no hay si ɓeynguure men? Alhamdulillah, sinaa men wayri on moƴƴa. Ne, wallahi, ari ko maako mooɗon. Allah haaliiji ɗin ari, ndungu ngun no woodi e voyage ji ɗin e ñaameelo ngon. fof yo Allah o yaafo. Naam, inchallah. Awa, haray ko lanndal mi jogii ɗo, fayda lannde tati. Ngal ngal ko min ɗeya ɗiɗi ko goɗɗo ɓeya wi, woɓɓe wi mi lanndana, mi anndaa so yajja en ɗon no wonira noon yo mi lannda tati noon ɓay jamaa ara en ɗuuɗi. Ɗo noon ko gootal gootal, par ce que yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka ligne moƴƴa noon. Si gooto heɓii gootal, mi sikki noon. Naam. Awa, si jooni waɗiren no mi lanndo gootal, inchallah. Si ɗo waawi lanndaade gootal, so lanni waɗon wan kadi, e ɗon hewtitoyi kadi, koye ɗum haali. Naam, ok, inchallah. Aray lanndal nannga docteur ko fii ko wiyetee kon femmbagol. Naam. Naam, femmbagol ngol wo haray est-ce que no haanani suka yo femmbo haa o gayna o ɗumanno, o setta bordure? Mi anndaa si ɗum faamu fii ɗum ɗo. Mi faami. Femmbagol. Settugol bordure ko femmbugol ka seraaji, labina haa waɗa. Ii, seraaji ɗi. Tigi ɗi. Ko ɗum ɗon? Ii, ko ɗum ɗon. Est-ce que o waray ɗon no dagii ka haray sellata kan tigi waray ɗum? Dagaaki ɗum ɗon, on anndi Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o haɗi ko wiyetee gaza. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam anndi gaza. Ko woni gaza? Ko hawtugol hakkunde metagol e femmbagol. Mekora senngo, femmbira nga senngo. Ɗum ɗon dagaaki. Ɗo, ka lasri no haɗa, e ɗimmu ɗum kadi ko heeferɓe woni ko yiiraa ɗum, ko starɓe, imma ko tournooɓe filmuuji, maa ko joueurɓe ballon, maa ko sifan ɗum, ko ɓen yiiraa ɗum. No woɓɓe goo no gasa, hara tiinde no jolti, maa mbay e ɗuma honno wiyetee fulooji no waɗi ka seraaji, hara ko sabu on ella ɓe woni femmbirde. Jooni noon enen hay ɓe Allah feppitani ɗum haa moƴƴi, no haɓɓitii kadi ɓe ɓeyda moƴƴintinde fii tun ñemmbugol ɓeya. Ɗum ɗon haray naa ko dagii, ɗen anndi ñemmbugol ɓe kafidaa diina ɓen. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam himo haɗi en ɗum. O maaki, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Mo ñemmbii yimɓe, nanndintike e maɓɓe, wa'i tinnike wa maɓɓe, haray o jeyaama e maɓɓe kadi. E yiɗugol ko e dewal jeyaa. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakanno oya lanndinooɗo mo ko honto darngal ngal darotoo, o maaki, "Maada a'dadta laha?" Qala, "Ma a'dadtu laha min kasrati ibadatin aw kasrati siyamin wala sadaqatin, walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu." Qala sallallahu alayhi wa sallam, "Al-mar'u ma'a man ahabba, aw anta ma'a man ahbabta." Yaqulu Anas, "Ma farihna منذ أن دخلنا الإسلام كفرحتنا في ذاك اليوم." Nelaaɗo maaki, oo ɗoo lanndii mo, o wi'i, "Ko honde darngal ngal darotoo?" Nelaaɗo fanki, ɓay o anndaa. O anndi wonde karamokoojo so lanndaama ko anndaa, o ɗaɓɓay ko o hilnota haa o ɓeyda miijitaade. Awa, wonde ara no yaani en, he, naɓii toon, ɗum anni ɗo, pottiniiɗaa, aray mo calculde taw hara mémoire on no gollude. Nelaaɗo fanki, o lanndi, o wi'i, "Nelaaɗo, ko honde darngal ngal darotoo?" Nelaaɗo maaki, "He, ko honɗum heblaniɗaa darngal ngal? Honɗum préparaniɗaa darngal ngal?" A anndi wonde jaabaaji goo, si a anndaa ɗi, ko yaa lanndo on tigi kadi ko ɓuri ɗum sattude, kan kadi ko anndaa on fof daroto, non aɗon. Wona te ɗum. O wi'i, "Ha, Nelaaɗo, mi heblanaa darngal ngal dewe ɗuuɗuɗe, maa ɗum julde ɗuuɗunde, maa korka ɗuuɗuka. Kono miɗo yiɗi Allah, miɗo yiɗi Nelaaɗo Allah." Nelaaɗo maaki, "Awa, neɗɗo ko wondoyta ñande darngal ko ɓe o yiɗunoo ɓen ka aduna." Nokku goo, riwaaya goo, o wi'i, "An a wonday e ɓe yiɗuɗaa ɓen." Oɗo sahaabaajo goo wi'i, "Bii men naati lislaamu, ka men weltinoo naatugol ko men naati lislaamu kon, men heɓaali e nder lislaamu on ko weltini men wa ko men welti kon nden ñande. Ɓay meɗen anndi meɗen yiɗi Allah, meɗen yiɗi Nelaaɗo Allah. Jaka men wondoya e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ñande darngal." Pellet, wondoyɗo e Nelaaɗo ñande darngal, tawi ko takko Nelaaɗo o jooɗii. Pellet, ɓe oo ɗoo haray o alaa problème. Haray satteende wonde ka darngal nden, ɗum ɗon o nanay innde muɗum kanko. Yo Allah o ɓattinoy en Nelaaɗo, haa en e makko woni kawtal ka aljanna ɓurɗo toowude, hara lettattaaki ɗum. Allahumma amin. Amin. Donc, haray Amin. Jazakumullahu khairan. Ko piiji no sella ka ñembe ko tawata nafay en kon, hara naa ka diina kadi. Ñemmben ɓe wakkilagol fii ɗaɓɓugol halal, e janngugol, ɗaɓɓutugol piiji dagiiɗi, e jokkugol fii alhaaliiji muuɗum, tertoo yimɓe, ñoore e penaale e baddi e ko wayte wano non. Ɗen anndi ɓe jogii jikkuuji bonɗi, kono ɓe jogii kadi jikkuuji moƴƴi. Ko moƴƴi kon fof, ñemmben kala ka yiɗaa ko moƴƴi, goɗɗo no waɗa ɗum, ñentin mo ko moƴƴi kon, ta tefu ko kanko woni hombo. Kono non ko boni kon, ko tawata ko ka diina humi, e finde jeya, ɗum ɗon e jikkuuji ɗin, ɗum ɗon ɓe ñemmbataake few, sabu na ko wiyetee hersa e mokubayaagal, Allah suuɗino ɓe ɗum ɗon, o ɗalii ɓe few. Naam. Naam, jazakumullahu khairan. Ayyo. Naam, docteur, awa, ko mi naɓude lanndal goo kadi. Ɗo haray oɗo sonnaajo kadi o inni wonde man haray himo mari nawnaare seeɗa, e ndas ko ɓuri o inni. Wo haray goɗɗum no ari jooɗi telen ko ka ley farju makko seeɗa, haray non ɗum ɗon e lewru be lewru provoquay hara ƴiiƴan ɗan mo fiilaade neeɓay, e moƴƴa feeblay mo kadi moƴƴa, so gayni o nawnay kadi. Jooni non haray wo ɓe ɗaɓɓi lekki ka laptaani haa ɓe ronki méthode ko waɗa kon fof ɗum annaaki wo docteur ɓe ɓen non solution on fof wo ko taƴugol haray setokol ko jibinirta ɗon itta few. Jooni non o lanndike si tawi ɗum ɗon ittaaka, si tawi no wondani mo e risque wo ɓe inni si ƴiiƴan ɗan no fanɗi ka ɓanndu, haray ɓernde nden nde, haray nde ko doole nde gollirta, haray no riski e ɗumannagol. Jooni non himo lanndii ɗum ɗon, haray ko honno o duwaa gerdude? Si tawi woni ko fii danndugol wonkii makko kin, no sella ka jiidi makko ndin kupee. Kono jiidi kupataake si nii nalanii tun. Wano ɗon jooni, si tawi ƴiiƴan kon e yaltude e makko kon ɗon, si tawi ɗum ɗon lorrataa haa cellal makko ngal, weeɓitataa ngurndan makko ɗan e danger, haray ko yo accu ɗon. O waɗi ɗan ƴiiƴan ɗon, si feƴƴitii balɗe ko wonoo yiide kon. Tawi jooni ƴiiƴan kon e yaltude ko sabu kon ko heɓi mo ɗon, ɗum hatta o juulde ɗan ɗon ƴiiƴan, hatta o hoorida e majjan. Hatta o yiida e moodi makko, haray mo wondi ɗan ƴiiƴan, on anndi ɗan empêcha mo selen ka dewe. Ɗan lorraama e huunde ka dewe. Ɗan alaa e haɗude mo dewe ɗen. Ɗum waɗi haray o acci, yo accu ɗan ɗon, o terto ɗon. Amma si tawii non, no ka médecine ɓe ndaaroy ɓe tawi ko ƴiiƴan on e yaltude kon ɗuyto e ɓanndu ndun, faiblay ɓernde nden, nde golla haa nde bugoo ƴiiƴan ɗan moƴƴi, ɓay nde haɓɓitoto ƴiiƴan ɗan hewtoyay e nokkeeli ɗin fof. Si ɗan ɗuuɗaa non haray karahan, nde gollay ɓuri ko nde haani kon. Si tawii ɓe inni ɗum ɗon haray ngurndan makko ɗan haray no weeɓitanii danger, ɗum haray no waawi kupude ɗaɗo, no tete ko jiidorgol ngol sabu ɗum ɗon. On waɗi, la natruku al mutayaqqina lil mutawaqqa. En accitataa huunde woodaande, pellet hino nde, sabu huunde tanƴinaande aroyay. Jooni jiidi, ko o jiidaaki kon taw ko tanƴinaa ɗum o heɓoyay. Amma kanko ngurndan makko ɗan e woodegol makko ngal, ɗum non ko huunde fellitaande, woodunde. Dara ko ɗum no jogii priorité, si arii ɗin ɗon ɗiɗi, goɗɗum e muuɗum tawi ko yo buge. Aray ko ko heɓaaki kon taw tanƴinaa heɓoto kon ɗum bugetee, jogitoɗen ko woodi kon, ko reenuɗen kon. No Pullo Fuuta wiiri non, wota accitu ko tamuɗaa, sabu ko yaaɓuɗaa. Haray ko ɗum non woni, kono bee on, o ndaara hara ko docteur ɓe hoolaaɓe, nunɗuɓe, annduɓe, hara ko kamɓe ƴetti on décision ɗon, hara ko kamɓe haalni mo non kadi, hara naa neɗɗo gooto. Yo Allah hawru en e sawaaba. Awa naam, jooni min uddita nde kiɓɓen ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min? Naam. Ok, assalamu aleykum, docteur. Haray lan lanndi ɗo lanndal. Si tawii jooni goɗɗo hara mo mari miijo kono, hara ko miijo bonngo atakata mo ni fii affaire, so miijike ni fii affaire diina kan. Jooni non hara o torike du'a haa no ɗuytaade kono alaa iwde fof. Est-ce que si on ɗon kadi anniyike jooni, hara mo anniyike mo itta sadaka ni, mo anniyo hara ko fii ɗum ɗon mo ittani. Si tawii ɗum ɗon no dagi, e kadi ko honɗum waaji ɗon on tigi e fii ɗum ɗon, ɓa haray on tigi juulay, waɗay dewe Alla ɗen fow, waɗataa ko Alla harmini kon ko fii miijo ngon. Est-ce que si on tigi kadi waɗii dewe ɗen, si tawii Alla jaɓanay mo fii ɗum, ɓa haray on tigi miijoto ka diina ko boni? Haray ko lanndal ngal non. Maanaa yani o miijoto ka diina miijooji hulɓiniiɗi. Jaay ko fuɗɗoode yewtere mum haa no taƴondirde. Hee. Naam, haray neɗɗo ko miijotoo kon miijooji bonɗi, fannin o wowlaali, maa o waɗi kon ko o miijii ɗon, o nanngitirtaake. Kala wo ko ngo hulɓini o, ko ngo hulɓini. Ko tawata ko seytaane woni e naɓude ɓernde on tigi nden e ɗum, fannin o wowlanaali ɗum goɗɗo. Miɗo miiji huunde kaari, miɗo eɓɓi huunde kaari. Maa o waɗa acte holloowo hii ko ɗum ɗo o miiji, Allah nanngitirtaa mo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama, o maaki, "Inna Allaha tajawaza an ummati amma haddasat biha anfusaha." Aw ma haddasat bihi anfusuha. Nelaaɗo maaki, Allah yaafanike mofte makko ɗen, kanko Nelaaɗo. Allah yaafanike mofte Nelaaɗo ɗen, ko ɓe miiji kon ka wonkiiji maɓɓe, ɓe yewtiri wonki kin tun. Ma lam yatakallamu aw yaf'alu, fannin ɓe waɗaali kon ko ɓe miiji ɗon, maa ɓe wowlani ɗum goɗɗo. Ɗon ɗon wonaa won bakkaatu alaa e muɗum. Kono non, ko haani kon, hara on tigi waɗaali. Hara on tigi miijaaki ɗi miijooji hulɓiniiɗi. Si ɗi arii e makko tun, yo wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Raditu billahi rabba, wa bil islami diina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Yo janngu ɗin du'aaji, "A'udhu billahi samil alim minash shaytanir rajim." Sabu ko seytaane woni naɓude mo e ɗin piiji. On tuma to toro Allah, wi Allah yaafo mo. Si mo waɗde dewe luttuɗe ɗen, hatta o heɓa baraaji. Ella alaa non ka o waɗa sadaka, o toro Allah yo Allah o ittan mo ɗi miijooji bonɗi. No dagi kala ko neɗɗo maapori, no dagi ka o waɗa dewal yamiraangal, o toro Allah, o ɓaara e ngal ɗon, yo Allah ittan mo maapunde nden, maa yo Allah okkor mo ko faalaa kon. Sadaka no jeyaa e dewe ɗe Allahu yamiri. Hara ella alaa e mum no dagi, yo Allah hawndin e sawaaba. Ok, docteur en. Jooni noon ko min lanndi fii haray, est-ce que ngon miijo ɗon, ɗum ɗo si a miijike ɗum ɗo batte, si hara on hulay, jooni on tigi watti hulude to taw hara goɗɗum miijo yaltinay on tigi ka diina? Ko ɓeyno maa ko yaltintaa ka diina, on tigi alaa bakkaatu, fannin o wowlaali ko o miijii ɗon kon, maa ɗum o huuwaali kon ko o miijii ɗon kon. Jooni, enen on tigi miijike jooni, ah, est-ce que Allah no immintinnoya mayɗo? Est-ce que aljanna no woodi? Est-ce que yiite no woodi? Honno goɗɗo immitirtoo ka qaburu? Sifa no ɗin. Ko ɗum ɗo dogi ka ɓernde makko, yo o moolo Allah e seytaane. Si o wowlanaali ɗum, wowlaali ɗum, o inna, ah, tigi o min mi hoolaaki wurin o, mo maayo immitoto. Mi hoolaaki wurin aljanna no woodi, maa yiite no woodi. Mi hoolaaki Allah no waawi waɗde ɗum ɗo, maa no waawi waɗde ɗum ɗaa. So o wowlaali, o alaa problème few. So o wowlii noon, hara o yaltii diina. Ɗo, ko o hulata ɗon kon, ɗum ɗon tun kadi ko dewal. On tigi miijagol ɗum haa gayna kadi o hula, o maapo, o aana. Taw si Allah nanngitirtaa mo ɗum ɗo, inchallah, haray mo jogii ɗon baraaji, haray ko moƴƴere. Holli wonde tuububuye makko on, Allah jaɓii, maapaare makko nden, Allah ittanay mo maapaare nden, o winndataa mo bakkaatu ɗum ɗon. Naam. Ok, on jaaraama, docteur, Allah okku on baraaji ɗo. Assalamu aleykum. Amin. Amin, ya Rabbi. Naam, docteur. Haray huɗitande ɗo, huccirɗen ɗo. Allo, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo e Basiru. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum. Ah, ɓen gure. Jam ko yettude Allah, naala e mon? Alhamdulillah. Min yara miɗo marɗo lanndal. Naam. Ah, lanndal ngal haray ko so tawi woni hara ko humondiri kon e acompte ka njulayaagal. Misal, so tawi woni goɗɗo yehi ka magasin soodugol. Jooni, hara ɓe inna yo addu acompte. Compte si ko 100 euros, ɓe inna yo jonnu 50 euros. Après yontere, compte ɓe livranay mo, ma kanko o yahana ka magasin, o yoɓa noon fof nde wootere, hannde kadi o henndo ɗum on, haray yalli on acompte ɗon, haray no sellirano. Ah, yani ko wallingol garanti? On tigi ko wallingol ɗi, ko fii wonu asooɓe tiirare. O commandike marchandise. Jooni noon ɓe fiwota o ronkoy arde o sooda, tawa ɓe yaltini ma ɓe moƴƴini, ɓe inna yo wertu ɗon tawa mbuuɗi seeɗa. Fii jogor ɗum, fii yo artoy. Ko ɗum faandi ɗon? Fii ko ɗum ɗon goɗɗum ɗum, mi faandi goɗɗum ɗum noon kadi haray. E wonde hara hinaa ɗum ɗon woni tigi ko ɓe faandi, kono hara kamɓe ko ɗon ɓe gollirta. Ɓay haray ɓe jogaaki ɗon. Ɓe jogaaki hon ɗum? Tigi hara ɓe jogaaki maakiti on kamɓe tigi ɗon e ɗon. E on anndi noon dogaaki taw ka ɓe yeeya maakiti mo ɓe jeeya. On tigi, ka lislaamu, lislaamu jaɓaayi on tigi yeeyu marchandise mo mara. So tawii no anndi moƴƴinoya e maa no anndi ka soodoyta, maa no anndi ka ñawloyto, sellataa ka on tigi yeeya. Wa alaa kullin jooni, ƴetten wonde ko déposit, ko wiyetee kon déposit. A yahi a commandike marchandise e juuɗe, e magasin maa, e usine maa, ka woni wo, ka woni. Ɓe lanndike ma yaa waɗu ɗon goɗɗum, yaa accu ton mbuuɗi fii wota a ronkoy artoyde. Tawa non ɓe moƴƴinii ma, ɓe prépari, tawa naa goɗɗo goo soodata ɗum hannde kadi e prix mo ɓe faalaa on, an on a artaali. Jooni wallin ɗon ko hollata ɓe hii moodi ko soobee wonda e mun naa sama kala. Jooni, wano njulaaɓe yahooɓe wano Chine ɓe maa yahooɓe nokkeeli goo, hara ko usine ji ɓe gollidata, ko heewi kon ɓe lanndoto ɓe ɗum, déposit. Ɗum ka Arabu no wiyee al arbun, yani jonnugol goɗɗum, inna e hin jogo ɗum ɗoo. Si tawii coggu men ngun timmoyi, ɗum ɗoo wattete e nder konti, e nder coggu ngun. Si coggu ngun timmoyaali, ɗum ɗon haray mi perdii ɗum ɗoo, maa haray a perdii ɗum ɗoo. Karamokooɓe no yeddondiri si tawii ɗum no dagoo maa si dagataako. No woodi buy e maɓɓe wi'ɓe dagataako few. No jogii hadiis wonde Nabi sallallahu alaihi wasallam haɗii on waggol on arbun ɗum. No woodi karamokooɓe goo wi'ɓe ella alaa e muuɗum, no dagii. E ka Majma'ul Fiqhi, e karamokooɓe kummaluɓe mooɓaaɓe ɓen, e nder, e ley Ligue Islamique Mondiale on, Jidda ɗoo, ɓe hiɓe ɗaɓɓiti on alhaali ɗo moƴƴi. Résultat ko yalti kon, ko wonde si tawii jooni ko a commandoto e usine, yo ɓe moƴƴinane ɗum ɗoo fii maa an. Tawa si tawii ɓe moƴƴinii ɗum, ɓe gaynii, si a soodaali, kamɓe on ɓe perdoyay. Ko waɗi si ɓe yeeyitoy ɗum goɗɗo, ɓay haray naa kanko commandi, ko bee ɓe wara prix on si o sooda. Ɓe wi'i si ko ɗum ɗoo haray no dagii ka usine on lanndo maa déposit, garantie, ko hollata wonde hii ko soobee maaɗa, a sooday si ɓe moƴƴinii. Hay si a yi'oyi nokku goo ko ɓuri ɗum ɗon labeede maa ko ɓuri ɗum ɗon hoyde. Fii honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "La darara wala dirara." Wota lorru, wota jaɓu lorreede an kadi. Si tawii jooni a commandike, a soodaali, haray a lorrii ɓe. Ɗum ɗon haray hino dagii. Amma ɗum ɗaa, si tawii ɓe maraa marchandise on, haray dagaaki ka ɓe yeeya huunde ɓe maraa. Mi anndaa haray ko no honno on gollondiral ka mon ton e yeeyugol e soodugol marchandise e boutique, si tawii ɗum kadi no waɗata déposit. Ɗum ɗon haray mi anndaa bee laɓɓe non no moƴƴi. Kono ɓay mi anndi ɗum ɗaa hino woodi, haray kono wasi mi waɗi détail e on masala ɗon. Naam. Ɗon, haray ɗo faamike, haray waɗi ɗon tawi a tun e magasin kadi, hara jooni no nawa ɗo, hara na compte usine, hara hiɓe banki ɓe jogii magasin ji buy ka. Kono hara ɓe jogaaki, wano misal si ko machine wonɗaa soodde maɓɓe, kono ɓe jogaaki on machine ɗon e on magasin ɗon, kono ɓe jogii mo e magasin goo. Jooni ɓe waawa ma innde yaa waɗu acompte, ɓay jooni ɓe waawataa mo jonnude ma jooni, aranoyaa hannde kadi après yoɓidaa no mbuuɗi ɗin fof hetta. Jooni, a soodugol goɗɗum, no waawi yoɓaa mbuuɗi ɗin fof nde wootere, no waawi yoɓiraa ɗi seeɗa seeɗa, no waawi ñawloɗaa kadi hennoɗaa. Hakkunde marchandise e mbuuɗi, e riba ɗuuɗataa wonde ɗon. No sella ka jonnaa mbuuɗi ɗin, si aranoyaa marchandise on. No sella ka hendoɗaa marchandise on, si addoyaa mbuuɗi ɗin. No sella ka yoɓaa seeɗa, awa yoɓitoyaa kadi goɗɗum goo. Haray ɗum ɗon hino dagii, naa ella. Naam. Haray ɗon faaminike. Mi udditan woɓɓe. Ɗum ɗo faaminike, min hara ɗo waawi. Min ni ɓee ɗoo kadi ɓe lanndii ɗoo wonde manna wo sonnaajo wo haray ɓe mari wona ndiyan danejan ni yaltayɗan, wo non no ɗuuɗi panndila ko ɓe woni fayda jiwo, haa ni non jooni. Jooni non ɗum ɗo no ɗuuɗiri ɓe moƴƴa non. Jooni non wo hiɓe huli ko ɓe hoori fof e ko ɓe juuli fof, si tawii hara ɓe waawi, ko honɗum ɓe duwaa gerde ɗum ɗon, fii ɗan ɗon ndiyam ɓay ɗan ɗuuɗi, ɓe inni non wo naa sabu renndigal, naa sabu miijitagol, haray aray nii tun, hara ɗuuɗi non e maɓɓe moƴƴa. Jooni non ko si ɓe salligike ɗum non aray hakko non ɓe juulude ka, en tout cas, ɗan ɗon no bonnataa korka. Fii korka kan, korka maɓɓe kan ɗum ɗon bonnataa few. Jooni ko heddi ko yarliti ɗan, ɗan ɗon si yalti e maɓɓe bonnay salligi, si ɓe salligino, ka bonnataa salligi. Naam. Sabu ɗan ɗon waɗɗintaa on tigi lootagol lonngal, ɗan ɗon bonnataa e korka few. Kono yalla bonnay salligi, maa ɗan bonnata salligi, karamokooɓe no yeddondiri. Si tawii ɗan ɗuuɗi, haray ɗan bonnay salligi, si ɗan ɗuuɗi. Si ko perte seeɗa, perte seeɗaajo, ɓen ko watta, ɓasata ton, ɗum anno hara yaltata yaasi, ɗum no bonnata salligi. Aray na eɓe maapoo ko feƴƴunoo ko, inchallah, ko ɓettun ɓorto ɗo heɓi yeeso, ka ɗum ɗon yalti woo, ka ɗum ɗon yalti, si ɓe salligino, haray ko ɓe fillito salligi on kadi. Ɓe yaha ɓe laɓɓintino haa ɓe gana ɓe salligoo, si ɓe juula. Inchallah, ko feƴƴi kon, afa Allahu amma salafa. La yaafoto ko feƴƴi kon. Naam. Awa, haray, assalamu aleykum, docteur e heɗitiiɓe ɓen fof. Haray min lanndal an ngal ko concerne ɗum, haray fii ñamaande. Haray wano ka banque ji wonde on tigi no, hara ko compte on tigi, on tigi utilisa kartal mon ngal haa mbuuɗi ko mari kon lanna, wonde ko hara on tigi anndaali. Jooni non on tigi mara droit yo banque on ñawlu ɗum. Haray on tigi ñaama ɓuri ko jogii kon. Ɓe aroya non, ɓe, si on tigi yoɓaama, ɓe ƴetta ɗin ɗon mbuuɗi, ɓe ƴetta ɗon kadi frais, kamɓe ko ɓe innata ɗum ɗon, haray ko ɓay on tigi ƴetti mbuuɗi, ñaami ɓuri ko jogii kon, maraano autorisation, ɓe ƴetta frais. Haray on frais mo ɓe ƴettata ɗon ka compte on tigi, haray ɗum ɗon ko riba, kaa naa riba? Ko lanndal ngal ɗon. Laɓɓinanee ɗon seeɗa. Jooni carte ko ɓe jonni on ti kon ko embere mbuuɗi ko wallini ka banque ton kon, o ñaama non ɓuri ɗum ɗon? Kaa ko honno? O ñaama non ɓuri ɗum ɗon, hara on tigi mara, hara normalement, parce que woɓɓe haray no mari autorisation yo ñaamugol, par exemple, ɓe inna si mbuuɗi maa ɗi lanni, men jonnete haa wano 300. Kono on tigi kañum mara on autorisation ɗon kañum. Men on haldida ɗum ɗon. Jooni non wonde ara on tigi feƴƴita. Donc, ɓe ƴetta non, si on tigi yoɓoyaama, ɓe ƴetta non mbuuɗi ko feƴƴiti kon, plus kadi frais ji hoore ɗon. Jooni non mbuuɗi ko feƴƴiti ɗon kon, ko e compte maɓɓe kan, banque on kaa? Eey, ko e compte banque on. Ɓay naa on ko on tigi jeyi haray, parce que on tigi haray ko mari kon lanni. Bi maana jooni o ñawli ɓe. Jooni non ɓe tiiroyay ɓuri ɗum ɗon, ɓuri ko o ñaami kon. Ɗum no dagaaki, ƴette règle. Kala ñamaande, si tawii on tigi yoɓay ɓuri ko o ñawlii kon, haray no harmi, nden ñamaande no harmi. Woni ko banque o ñawlii ɗum, woni ko société, woni ko gouvernement, woni ko neɗɗo nii tun. Dagaaki. Si tawii jooni ɗen on carte ɗon, carte Visa, carte ko ɓe jonta ɗon kon, e si tawii on tigi no anndi si o ñaamoyii, maa si o feƴƴintinnii, e ko ñaamata kon e mum, maa si o feƴƴintinnii date on o yoɓaali, haray no woodi ko woodi ko o ɓeydoyta, dagaaki ka o ƴetta haray carte on. Si mo anndi o respectay, tawa ko beru ko o ñawli kon, ko beru ɗum pet o yoɓoyta, haray ella alaa e muɗum. Kono ɗoo ko yo wattane ila muraadu moƴƴuru. Ko waɗi banque ji ɗin fayda hannde, ɗi fof majji ko ɗon ɗi waalani yimɓe ɓen, ko ñawlugol ɓe haa gayna, e tiiroya e maɓɓe ɓuri ko ñawli ɓe kon. Ɗum non haray dagaaki few. Buy non ƴettay kadi nganto ina min, naa min ñaami. Min ko kamɓe ñaamin mi. Tii ko goonga ko kamɓe ñaamu ma, kono an kadi a heɓii ko harmiiɗa huɗaa. Ko waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o huɗuno fii riba on, o huɗuno ñaamuɗo on, e ñamminɗo mo on, e winnduɗo on, e seedeejo on, ɓe nayo hiɓe huɗaa. Jooni an, kuddi ndin wonaa telen ka ñaamugol, ko ñammingol ngol. Ko an walli banque on haa banque on ñaami, heɓi riba. Haray on tigi kañum kadi o huɗaama, yo Allah dandu en. Awa, on jaaraama, albarka, lokku baraaji. Assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo ine ko Ummu Kulthum. Assalamu aleykum. Miɗo mari ɗon lanndal. E honno ka on tigi wontiri ɗo, sa ino woodi supermarché ji, sa yeeya soodoyi, ɓe hendoto toon kartoy. Hara kartoy koy noon hino mari mbuuɗi. On tigi no waawi sooditiroyde koy kartoy kadi ka ɗuma toon, si tawi ɗum ɗon hino naati ka riba. Ɗum wonde wala anndude. Koy kartoy ɗon ko si a soodi buy ɓe jonne koy ka, ko honno on tigi heɓirata koy kartoy? On tigi soodi buy ɓe jonna on tigi kartoy ko hara noon kartoy koy won koye haara maɓɓe hara koye mari toon ɓe nayi ɓokkoy koye a gollitira e transport ɓokkoy a yiɗitata kadi sooditira koye toon. Yo on tigi no faala anndude so tawi no sella ka gollitira koy. Alaa e laaɓude moƴƴi, mi nanaali moƴƴi, kono mi tanƴini haray ko wiɗen jooni, si tawi woni jooni on yahi supermarché, o soodi buy, ɓe tawi jooni o martinani ɓe ɗon buy, ɓe ƴetti carton ɓe jonni mo, fii yo aroy o ƴettira kun carton ɗon piiji goɗɗi goo, ñaameteeji maa ko yaretee maa piihoy goo, Fii yo ɓe wonu client toujours, o ara soodana ɓe buy, ɗum ɗon hara no dagi, na ella. Ko woni sellata kon, ko condition, mi soodante, kono non ko si tawi a ñawle ɗan huunde kaari, ma a okkay ɗan huunde kaari, ma a waɗay ɗum ɗo condition, sellata haray, sellata sartiiji ɗiɗi ka agge e hoore haldi fotti gooto. Kono si tawi kon ɗon no wiirɗon ni, haa jooni ko beru ko mi faami ɗo kon ko wonde hara ɗum no dagi, ko dokkal ɓe okke fii ya martinan ɓe yeeso. No wayi wa ko ɗi société ji téléphonique ɓe watta ni bonus. Aɗa ko gootum. Ɓe okkuma bonus ko ya noddire on bonus ɗon seeɗa, awa metta tawa no lewñi soodoya buy. Naam. Ko lanndal mi mari ɗo ko yowiti e yawgol hajju. Naam, continue. E maana si goɗɗo no faalaa yawgol hajju jooni, hara o mara feere, hara ko wona ɗo e naɓeede hajjoygol. E jooni noon hara moyen alaa no on tigi yaara, kono hara on tigi no jogii ñamaale yoɓeteeɗe seeɗa. E jooni noon hara na on tigi woni e yahangol hoore mum, hara ko wona ɗo e naɓeede. Jooni hara no dagii ko on ɗon, ko on wonɗo mo e naɓugol hajju no dagii ko naɓa mo hara oɗa hino ñawli, e kadi hara o mara ko accira ɓeynguure makko nden ko wi'aa kon ka sariya. Ko ɗum mi faalaa lanndaade, sabi Allah. Laaɓaali, laaɓaali. Naam, mi wi'i. Laaɓaali no taƴude hari naane. Ina naari fof. Mi inni. Ko si tawi hara on tigi ko faalaaɗo yahugol Makka, hajju, hara hajjoygol ngol. Jooni noon hara goɗɗo no faalaa mo naɓoygol o hajjoya, kono hara on wonaa ɗo e naɓeede, na kanko woni e yahangol hoore makko, ko wonaa ɗo e naɓeede, o maraa moyen no yaara. Jooni noon hara o maraa moyen no yaara, o maraa kadi moyen ko accira ɓeynguure makko nden ko ɓe ñaama haa o arta, suffisant no l'islam on yewtiri non, e kadi hara on tigi no jogii ñamaale seeɗa yoɓeteeɗe, kono hara na on tigi woni e yahangol hoore mum ko wonaa ɗo e naɓeede, si no dagii ka o yaha. E ɗon o, si tawi o heɓi ko acca ka ɓeynguure makko ko ɓe ñaama haa o arta, haray ko yo yaw. E hoore ko yo wayno ɓe o ñawlii ɓen. O inna, "Ha, miɗo ñawli on, kono noon mi heɓii ko naɓan mi hajju. Wonaa mi wona yahande hoore an, sakko na wona hara mi faalaaka yoɓugol on mbuuɗi." Ɗon haray no waɗɗii mo yo yaw. Kono noon, yani, o accana ɓeynguure makko nden ko ɓe ñaama. Ɓe accan ko ɓeynguure makko nden ko ɓe ñaama, ɓay hay so tawi himo ɗon ɗum kadi ko kanko faggantooɓe. So o heɓii ko ɓe ñaama, ko ɓe débrouilla ɓe ñaama e ɓaawo makko, haray waɗɗike mo yahugol. So o heɓaali few, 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 ɗum haray waɗɗaaki mo. Kono mi tanƴini wallitoɗo mo yaha hajju on, o accana mo ka ɓeynguure makko ko ɓe ñaama, so tawi o wii o alaa ko accana ɓe hay huunde. Amma so tawi ko neɗɗo on woni e débrouillanaade hoore makko, fannin o heɓaali njooɓa, e ko fereeji ko waɗoytee toon kon fof, e ko accana ɓeynguure makko nden, haray hajju mum waɗɗaaki mo. Ko liman istata'a ilayhi sabila. Ko noon haray si tawi goɗɗo yoɓanay mo, yo waktu ɗaɓɓana ɓeynguure makko nden ko ɓe ñaama, o yaha. Si heɓaaki ko ñaama, ɓe ñaama few e ɓaawo makko, haray waɗɗaaki mo yahugol. Haray na yo yaw, haray o heɓaali taaga taw ko yo wonu, o gollana ɓeynguure makko nden, ɓe heɓa ko ɓe ñaama, ko ɗum woni ko waɗɗii mo kon taw. Mi anndaa si tawi laaɓi moƴƴi. Min kadi miɗo mari ɗo lanndal goɗɗo ngo, sinno no ɗuman, mi lanndano mo, si affaire ni honno, sino si affaire ni fiina goɗɗo, est-ce que so woni hara o yiɗa ɗum fiina? Est-ce que Allah nanngitiray mo ɗum ɗon, ma hara moodi makko jombi goɗɗo kono o faalaaka on? Ɗum tigi ɓernde makko nden yiɗaali fii on ɗon, na noon fii on ɗon hara ɓe moodi makko no jombunoo goɗɗo goo, ɓe haɗi on ɗon hari fotti waddaaɓe. Kono o mo jombi ɗo tigi tigi o jattude, o yiɗa ɓernde makko nden o ronku, so nde faamu fii on ɗon. Est-ce que si moodi makko feetinanii mo, fii ko naɓidaali e on ɗon kon, haray o heɓay problème ɓay ko moodi goɗɗo feetinanii mo, haray ɗum ɗon du'aaka. Laaɓi, on njaaraama. Sonnaajo, hakkunde sonnaajo e moodi muɗum e siina makko. Sonnaajo on, siina makko no jogii haqqe e hoore makko. Moodi makko no jogii haqqe e hoore makko. Haqqeeji moodi makko ɗin, ɗin hiɗen anndi ɗi. Ko yo ɗofto moodi makko, fanni moodi makko yamiraali mo yeddugol Allah. Ko yo danko mo, yo ɓutti mo ɓernde, yo nooto si o noddii mo ka ndaɗɗudi. Hakkunde makko e siina makko, ko hakkunde aaden e julɗo. hakkunde aaden e kawtal muɗum. No waɗɗii mo, so ɓe fottii, yo salmin mo, yo hiwro mo. Ko o mari feere nafugol mo kon, yo nafu mo. Jooni noon, si tawii ɓernde makko nden ƴettaali on ɗon, o welaali mo, sariya on farla wonde ko bee o yiɗa mo, ko bee ɓe huuwondira huuwondiral aaden e giɗo muɗum. Na farilla. Mo goo ana jokkude siifol muɗum. Giggol ngol ko Alla watta ka ɓerɗe. Ɓerɗe yimɓe ɓen no hakkunde kolli Alla ɗin. O yiltindira ɗum no faalira o. Woɓɓe o hiɓɓindira ɓerɗe ɗen tawa no ɓe weldi ha. Woɓɓe kadi o huccindira tawa gooto hollata oya mboddi. Fow ko juuɗe makko woni, no waawi har hannde woɓɓe goo no weldi, janngo ɓe ayra. No waawi wonde har hannde ɓe ayri, janngo ɓe welda. Fow ko e junngo Alla woni. Kono wonaa yo waɗu ak ko añaa kon, wonaa yo yennu mo, wonaa yo tooñu mo, wonaa yo tampin mo, wonaa yo lorru mo few. Ɗum ɗoo no harmi ka o waɗa ɗum ɗoo siinaa makko. So o waɗi ɗum siinaa makko, ɗii limtaali ɗoo, lorrugol mo, tampingol mo, fenugol waɗndira mo e moodi makko, maa piiji goɗɗi goo tawa ko dow ko tooñe. Moodi makko seytinayi mo fii ɗum, haray himo jogii problème, mo jogii bakkaatu. Mo jogii bakkaatu ko o tooñi siinaa makko on, o lorri mo. E mo jogii bakkaatu ko o mettini ɓernde moodi makko kon, haa moodi makko seytinani mo. Amma si tawii na o lorra oya few, ko woni tun ɓernde makko nden ƴettaali ka giggol. Ɗum ɗon o alaa bakkaatu hay huunde. Si moodi makko monani ko hoore ɗum ɗon, haray moodi makko tooñay mo woni. Ko waɗi giggol ko Alla watta. Hay mo ɓiɓɓe aaden no ɓurna mo, no woodi ɓiɓɓe ma tawa fayde ɓe welataama. Tawa ko woɓɓe goo ɓuran ma few. Ɗum ɗon ko Alla watta, ɗum no wiiruɗen non. Mi torike Alla yo Alla waɗu giggol yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof ka ɓerɗe meɗen. Awa, docteur, duwane on ɗon, parce que o hay mo juulude mo toro Alla, yo Alla ittan mo fii ɗum ka ɓernde. Kono tigi tigi, o ronku taw honno yo fii ɗum ɗon imo honno ka ɓernde. Sen mbii mo, na noon de ko premier fois makko on heɓugol hono ɗum ɗo. Kono tampinii mo, o juuli o torike Alla, kono Alla newnaali taw fii no ittirana mo honno fii hino aanini mo haa, parce que anndaa ko honɗum waɗi haa hewtiri tan. Jooni noon ko to moodi makko seytinan mo, hara ko ɗum ɗon woni mo honno ka ɓernde, moodi makko seytinana mo, o heɓa ɗum on. Kanko waraaki ɓe fotti ɓe huwondira ɓe ɗum, kono hay fof si alaa hakkunde maɓɓe, tuma si ɓe fotti e hoore laawol, jaaraama, assalamu aleykum, aleykum salam, mo bee jokka haaju mum. Ko ɗum an kaa ko jooni noon o yana faala hara ko ɓe yahindiran noddindirde si gaɗi tigi, kono kanko tigi tigi on o ronku taw yo ɓernde makko nden honno wawti ɗum ɗon. Haray ɓe toraniima yo du'ano mo, julɓe ɓen kon fof kadi honno ko yo du'ano mo, parce que ko Alla yamiri honno ɗum ɗon. Haray miɗo tori on ɗum ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Torike Alla yo Alla o yiltu ɓernde makko nden. Alla waɗu giggol siina makko ngal, giggol moodi makko ka ɓernde makko, kanko tabita e muɗum. Alla wawnu mo muññagol ko metti, muññagol ko satti. Ɓen anndi Alla no manti ɓen, ɓe tawata ɓe moɗay seytaaneeji ɗin, wal kaazimiina al ghayza wal aafiina anin naas, wallahu yuhibbul muhsinin. Moɗooɓe seytaane on, tawi seytinii, ƴetta seytaane on wakkiloo, wawta wonkii mun kin bugoo few, hara gollitiraali on seytaane ɗon. Ko fotuɗen e anndude, o aljanna welaa heɓude dey. O heɓortaani tun, yaa ko welete kon, yaa jokku ɗum ɗon, ko mettete kon, yaa terto. Ko bee wonde waɗa, forta wonkii maa kin waɗa ko mettata wonkii kin, maadaama no wela Alla, no wela Nelaaɗo Alla. Wonde forta wonkii kin ko welata kon saloɗaa, ɓay ɗum welataa Alla, welataa Nelaaɗo Alla. Ko ɗum heɓata aljanna de. Amma wi'ugol min ko ko welata mi kon tun, ko ɗum tun mi watta, haray on tigi fokkitaali taw. Ko Alla wi'i ka Qur'aana, "Idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Ko yaa duñitir bone on moƴƴere. Si goɗɗo waɗii ma ko boni, ko yaa duñitir bone makko on honɗum, yoɓiraa mo bone makko on honɗum, bone go o moƴƴere. Ko yaa yoɓitir ko metti fii haa feƴƴiti, ko compliqué, ko satti e wonkii, yo goɗɗo waɗe ko metti haa gayna an, yiltoɗaa waɗanaa mo ko moƴƴi. Hee, ɗum welaa fii. Ko ɗum o wi'i haa tawa giɗo ma e gaño ma sertanaama. Tawa ko ko waɗanta giɗo maa kon fayda e moƴƴereeji, ko ɗum waɗanta kadi gaño maa on. Aa, ɗum fayda, ndin awdi ko seeɗa ni lutti. E yimɓe ɓe no woodunoo non law. Ko ɗum wasi Allah wi'i, ɗum ɗoo ko heɓata ɗum ɗoo woo ko muññiiɓe ɓen, ko heɓata ɗum ɗoo woo ko ɓe Allah waɗani geɓal mum hara no mawni. Haray o sonnaajo ɗoo yo ɓeydu wakkilaade, yo anndu ɗoo so o waɗii ko welata moodi makko kon, Allah kadi weltanto mo, maadaama ko e nder wela e Allah on o waɗi ko welata moodi makko kon. Torike Allah yo Allah o tabintin mo e ɗum ɗoo, yo waɗu giggol siina makko e giggol moodi makko e ɓernde makko, waɗana en fof moƴƴereeji ɗin. Naam. Naam, docteur. Haray ɓee ɗoo kadi ɓe maaki wonde manna, so tawii wo hiɓe moodi maɓɓe hiɓe jibindiri ɓiɓɓe nayo, mi sikki, wo jooni non ko ɓe sonnaaɓe ɗiɗo. Moodi maɓɓe non inni jooni kamɓe koye ɓe accirni jiidi, e oɗa non continua. Wo jooni ɓay non ko moodi maɓɓe si ɓe duwa ɗoftaade ɗum ɗon, kaa kon ɗum ɓe waɗata. Wo moodi maɓɓe jooni faalaaka, si ɓe ƴetti reedu ara tefa lanndaaka, inna ko kanko ukkani hoore makko. E kanko ko yo accirni, oya non kontina jiidi ndin, ɓay haray oo ɗoo heɓi ɓiɓɓe nayo. Ɓee ɗoo, ɓe ɗoftotaako moodi maɓɓe ɗum ɗon, dagaaki ka ɓe ɗoftoo moodi maɓɓe e hoore ko moodi maɓɓe yamiri kon, ko ko lunndii ko Nelaaɗo yamiri kon. Nelaaɗo kon ɗum maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Riwaaya goo, "Fa inni mubahin bikumul umama yawmal qiyama." Nelaaɗo maaki, "Njombe sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi muuɗum, heewɓe jiidagol. Jiidoɗon bus, sabu ko onon mi mantoroyta e hoore moftaali luttuɗi ɗin ñande darngal. Ko onon mi hollata miɗo ɓuri ɓe ya luttuɓe, iwtirɓe ɓaawo an." Yawmal qiyaama no wayi no bimbi wote. Ko ɓurɗo heɓude jamaa woo, haray ko on ɗon woni gañiiɗo on. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande darngal, si en ɗuuɗii, en jiidike buy, en nehii ɓe needi Lislaam, ɓe fof ɓe woni julɓe, haray en okkii Nelaaɗo voix-ji buy, ɗum wonnay mo teddungal kanko kadi e hoore annabaaɓe luttuɓe ɓen, e nulaaɓe luttuɓe ɓen. Jooni non, oo gorko ɗoo, wiiɗo kañum, ɓay ɓe heɓi ɓiɓɓe nayi ɗum ɗoo gaynii, wota debbo on, wota o ƴettu reedu hannde kadi, bal so o ƴetti reedu, haray mo sonji mo, noon ko an ukki ɗum e hoore maa, ko an waɗi ɗum, min mi yettu mi tawat ɗum ɗoo. Oo ɗoo gorko, ko faljay woni, ko faljere o woni, wota ɓeyngu makko ɗofto mo e ɗum. Hay si o accidii mo e reedu ndun, o tertike mo, o dankaaki, o innaali, o ndaaraali, yo muñño ɗon. No gasa, on ɓiɗɗo ɗon, maa ɓen ɓiɓɓe o heɓata ɗon, ko ɓen non ittata mo e sonja. No gasa ɓe wona e hulooɓe Allah, ɓe wona karamokooɓe, ɓe wona lamɓe feewɓe, ɓe wona joomiraaɓe jawle, ɓe wona nafooɓe. Ko tawon tigi o añu ko o henndaaki taw. Haray dagaaki ka ɗoftoo ɗum ɗon fow ka raɓɓiɗi ton. Dagaaki ka on tigi na min mi jiidike buy, jooni mi accirii nii. Kuppugol jiidi ndin no harmi few, sabu na hano lunndi e ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɗaɓɓiri en kon, yo Allah waɗu en ɗoftooɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Naam. On jaaraama, docteur. Naam. Jam tun yettude Allah. Alhamdulillah. Na alaa e mon? Famille on, haray ko Sosura, e Bora Jala Diboyo. Naam. Awa, na alaa toon? Alhamdulillah, famille on fof ne jam? Yettude Allah, ɓe ngure men. Alhamdulillah, ɓen ɗo fof ne jam. Jooni ɓay temps o juuti, mi alaa on jogitaade moƴƴa. Haray ko mi mari lanndal, ne anndi wona menen ɓe wonɓe gaɗa ga, mi halfina e mbuuɗi ko meɗen Afrique toon. Kono noon, so halfini on tii ɗin bottirii mo, ko on tii mo duwaa yoɓitugol on tii ka, ko honno woniri? A halfinaaɗo si tawii bonir mo, tawa wonaa kanko jaggiti few, haray o yoɓintaake. Tawi a halfini goɗɗo jooni, goɗɗo ari wujjii ɗi, maa suudu ɗum sumi, ɗon ɗon haray o yoɓataa few, haray ɓe wii, "Al aminu la yadman." Hoolaaɗo halfinaa si bonii, bonii e juuɗe makko, tawa wonaa kanko weltindi haa boni, wonaa kanko tewi bonni, o yoɓataa few. Amma si tawii ko kanko waɗi toon ko haanaano waɗde, mbuuɗi jooni a halfinii mo ɗi ko erooji, a wii mankanan ɗi ko erooji wota sensu ɗi, maa ko dollar, on tigi sensii ɗi, o gollitiri ɗi perdi, o yoɓay. Kono si tawii naa ɗum, goɗɗo ari wujjii ɗi, ɗi woni ɗon maa suudu ndun sumi, ɗo haray o yoɓataa few, al aminu la yadman. Ah, ok. Jooni noon, si tawii noon ti haray a yamirno mo, mo waawi gollitirde, hawri toujours ɗi perdori, haray toujours o arti réponse mo on, he? Eey, so a yamii mo yo gollitir ɗi, so o gollitirii ɗi, tawi ɗi perdi, ndaaraama, tawaama hii, kadi no o rewri ɗo noon, na wertindaare perdini ɗi. Wonaa tere yiɗi. Ɗum ɗon haray o yoɓataa. Si tawii noon ko weltindaare, ɗon ɗon ndaarete, yani laawol honngol, ko honto o rewni ɗi, ko honno ngo soodi, ko honno o njulori ɗi, ko honno ngo waɗi ɗi. Si tawii inaama, no ɗum ɗo, ɗi boni kon ɗum ɗo moodi ko weltindaare nani, ɗum haray o yoɓay. Si tawii na weltindaare nama, ha, moodi ɗum ɗo dey, nane ɗo ko ni men wowi gerdude, kono ɗum ɗo ko Allah hoddiri, ɗon haray o yoɓataa. Ok, inchallah, ko on jaaraama. Jooni aray min hewti toon nde balla, ɓay min alaa noddude, miɗen suuɗi on, min hewti kono yiide, inchallah. No addore tun erooji buy, haray problème alaa, haray tuubu buye on, haray o jaɓaama. Min yaafoto on few, so on ari ero ko min garton. Alaa, jooni haray miɗo hewro wonda ɓen fof, amiru on ɓen ɗon fof tigi tigi, anti alaa sittugol. Haray ɓen kon kam na salmina on ɗo, mi jonnama ɗon. Awa, shukran, ali baraka, jazakallahu khair, yo Allah yoɓ ɓur moƴƴude nani. Ɓe salmina on sel e musidɓe men ɓen toon fof. Jooni haray hajja ɗo wonɗen e daraade, inchallah. Haray mi weltanike onon hajja, mi weltanike wonɓe e gollude ka radio Laawol Kisal ɗo fof, e nodduɓe ɓen fof, e etinooɓe noddugol ɓe waawaali henndaade, ma tawa feƴƴi kono tawa ligne o moƴƴa, e denndanangal musidɓe meɗen wonɓe gaɗa toon fof, haray ɓe jarnaama, ɓe weltanaama, e wonɓe gaani ga fof, e wonɓe ka juulirde ɗo ɓen. Haray ɗen weltanoo kadi Bañan Technologie wallitol en haa piiji ɗin yuɓɓondiri. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah o ɓuynu en e waɗugol ko moƴƴi kon, e noddangol ka diina ɗo, e janngingol yimɓe ɓen, e faama, e gollitirgol. Allah waɗa en moƴƴuɓe, o yaafo en bakkatuuji men ɗin, o hawta en ka aljanna ɓurɗo toowde. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur Mody, minen kadi min weltike fota. Jooni mi lan jonnude Alhaji en ɗo, e ɗo emi jonnude inchallah. Haray min faala anndintinde jama on, e haray yontere hannde ko Alhaji Boubacar Ndiare woni en waɗande yewtere ka radio ɗo inchallah. E haray min faala docteur kadi yo weltano, e nene, e honno musidɓe ɓe wonɓe wallitaade men fii sarsangol, ɓay haray no anndi sarsugol Afrique on no satti seeɗa, kono wonɓe wallitaade sarsugol ngol haray ko woɓɓe wallitii sarsani men hannde kadi, haray ɗo men weltanii ɓe fota ko wonaa seeɗa, ɗo men toranii ɓe fuu maɓɓe du'a, ɓay fat fayile ɓen haray no wallitaade fii sarsugol ngol. Kono lan jonnude Alhaji en ɗo taw ɓe siwrondira e mooɗon, inchallah. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, on jaaraama, nalaa toon no hayfi? Oh, docteur, nalaa toon, hiɗon e jam? E yettude Allah, buy ɓeynguure men no e jam. Alhamdulillah, tan o alaa ga, hiɗon hisi toon? E yettude Allah buy, alhamdulillah, Mody, on jaaraama, mi weltanike on moƴƴi, mi weltanike hajji en ɗum, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Machallah, kono ɓura weltaneede, wallahi miɗen weltani on moƴƴa moƴƴa noon. Tori Allah, yo Allah waɗa on joddi ɗi, joddi aljanna, ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. En fof, en fof. Eyi, minen welti moƴƴa moƴƴa noon. Jama fof no weltani on, machallah. Awa, yo Allah weltano en nani, weltano jama on fof kadi. Barka nani. Allahumma amin. Eyi, minen, ɓay mi anndi ɗo ronki, mi alaa ɗuɗɗude haala kan haray. Ko weltata ko tun hiwro, inchallah. Jazakumullah khairan, albarka nani. Allahumma amin. Ayyaka. Jonne ɗon hajja ɓe joɗɗi, yewta ɗo e saal, kañum e Bañan Technologie. E, naam, docteur. Awa, jooni mi jonna on ɗo saal. Ok, awa. Eyi, ka saal ɗo. Après ɓe jonne o noon, e Cheikh Ahmad Julde Bañan. Inchallah, Mody, on jaaraama. Jooni haray on jaaraama, albarka, haray en laawol. Awa, inchallah, haray en humpondir kadi. Min salmina ɓeynguure nden fof toon, yo Allah waɗan on ka mannde ka ñande woni on. Wawana hoore mum, inchallah. Amin, amin. Awa, albarka. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa nalaa toon. Hajja en, on jaaraama, hiɗon e jam? Alhamdulillah, onon tolle, onon kadi ɗon e jam? Alhamdulillah, Mawdi, albarka, albarka, yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude, en joddi accida en haa ɓooya juuta. Yo Allah waɗu barke e jama on kadi ɓuri ni, yo Allah weltano en ɓuri ni, yo Allah subhanahu wa taala ɓantu fii meɗen. Amiina ya Rabbi. Waɗanene gooto yagal e nder diina l'islam ngal luttay ngal haa yawmal qiyama, yo Allah subhanahu wa taala surru en, o yaafo en, o yawtana en dunubaaji meɗen, o yaafano en mawɓe meɗen faatiiɓe e karamokooɓe meɗen faatiiɓe fof, yo Allah subhanahu wa taala yaafo gooto kala ka o woniri. E, yo Allah subhanahu wa taala ɓurtu ɓantude fii laawol kisal e wondiɓɓe laawol kisal fof, e ɓe kadi wonɓe sarda nden, wonɓe noddude wakkilo fof. Inchallah, alhamdulillahi, ɓay haray ko ɗo wonɗen hattude. Haray ɗo men yaafini fota fota ko wona seeɗa, haray yimɓe ɓen no ka ligne muraadu moƴƴuru ko wona seeɗa. E, kono anndi haray ko ber ko okkaɗen kon, haray ko ɗum ɗon woni ko jaɓeten. Inchallahu, haray maren kadi lande ɗen haa yontere hannde kadi, haray ko Alhaji Boubacar Ndiare woni en waɗande yewtere nden, inchallahu, haray ɓen ɗon kadi ɓe waawi jaabanaade lande ɗen buy ɗon kadi, inchallahu. Si ma ɗum kadi yontere artoyay nene, mbe haray koye juma be, haray ɗo min yaafini fota yimɓe ɓen no heewi ka liiñi gaaɗe. Kono no anndirɗon noon, docteur en haray ɓe mari darsu mo ɓe fuɗɗoto law, haray noon, ɗum fof haray ɓe hirtaaki, haray ɓe ronki panndi, haray ko ɗum waɗi ɓe jogetaake ɗo panndi panndi, sina ɗum wota ɓe ronku seltoyaade ken, inchallah. Haray ɗo min yaafini fota ko na seeɗa ɗo min weltani on fof mooɗon, onon sarsuɓe ɓen, kala naatuɓe ɓen gaaɗe, haray en torike Allah yo Allah lan ɗon hawtindire en fof ka Jannatul Firdausil A'la. Haray inchallahu en yontere hannde kadi, si jon yontere hannde jaɓi, haray ko radio meɗen ɗo Laawol Kisal. Haray ɗon weltana fota, haray min inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah okku en waalugol e jam. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.